Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko talata hawra e balɗe 23 e lewru korse hitande ujunaje 2026 roɓindo mon jaydeji arti gam tongande on koɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande. Puɗɗorten roɓindo jaydeji men hande ko coftal ɓalli saabu heɗen gandi kippu Sénégal dey fottino e kippu Norvège hina wayno noon koyɗol ngol kam ngol jutani ngol ɓoyani saabu noon hina wayno tigui Norvège dey kam fooli Sénégal tati e ɗiɗi ɗum taki jayde nde windi ko Norvège Sénégal 3-2 les lions sombres encore non tigui jayde nde windiri ɗum e ɗerewol mum adunol. Jayde Vox Populi tegi hen ko Pape Thiaw et ses cadres naufrage le Sénégal ina wayno ɓe ganduɗa kamen goni tigui teskaɓe e mantiniɓe e nder kippu Sénégal de kamen e eltowo kippu Sénégal o woni Pape Thiaw de kamen taki Sénégal yooli e wiide jayde Vox Populi non tigui windiri ɗum Coupe du Monde seconde défaite du Sénégal face au Norvège après la France hina wayno de desewal aduna hitande ujunaje 2026 ngol woni boli ɗiɗi Sénégal hombo ferguito hombo yana jomu pettu e wiide jayde Vox Populi jayde de ɓesdi hen les lions au bord de l'élimination avec 0 point au compteur dans le groupe I hina wayno tigui e eɓɓo gongo Sénégal jilla hongo wiye groupe I de hina wayno Sénégal de sarenaki fayi artu law e Sénégal saabu noon e pottitte ɗiɗi ɗe ganduɗa waɗiɗe hakkude mum e France e Norvège Sénégal yani ha taki noon dañani hen hay toɓɓel gotel wadde ɗum kam wayino ko ɗum hulɓanima te ko to ɗum fayi ɗum moƴƴani e wiide jayde Vox Populi. Jayde Le Soleil kam windi ko Coupe du Monde Sénégal Norvège 2-3 hina wayno jayde ɓesdi hen ko nuit d'erreur e ngal ɗon kawtal fukko kosguel hakkude Sénégal e Norvège Sénégal foola baleje tati tawa hombo dañi baleje ɗiɗi. Jayde Le Soleil wiide ko jemma cofel e kalumbam de mbalɗen hanki e wiide jayde Le Soleil e ɗerewol mum adunol jayde nde ɓesdi hen dos au mur avant la rencontre les lions ont payé cash leurs erreurs hina wayno tigui tigui kamen ɓe ganduɗa kamen goni e nder kippu Sénégal de darde nde ɓe darino e yakar o mbo ɓe dañno hina wayno de e ngakkude e jumde esi noon e ferguitade taki ɗumen yan tigui tigui ɗum noon hina wayno ko ɓe ganduɗa kamen goni renatɓe wuuro ngo woni wiiteɓe défenseur en kamen de kala hen ko yakki heɓe ɗum tawa noon tigui jayde nde ɓesdiri hen 2 matchs 2 défaites 6 buts encaissés et 3 inscrits jayde nde wi ko Sénégal waɗi pottitte ɗiɗi lappama boli ɗiɗi natnama baleje jeego isi kam natni ko baleje tati ɗum noon wayno ko jayde nde ɓesdi hen le Sénégal signe sa pire entame en Coupe du Monde en 4 participations hina wayno de ngol woni Sénégal hombo jille tawa ko e jillede ɓurde nde jaas Sénégal waɗi haysi tawi jillama boli nayi e ngal ɗon desewal aduna woni Coupe du Monde ngol de ɓuuri hen bon kam e wiide jayde Le Soleil. Jayde le Parlement kam arti ko e ko kewi ko e suudu sarɗiji woni Assemblée nationale hina wayno de bureau kesso tegama toon e wiide jayde le Parlement windi ko nouveau bureau parlementaire El Hadj Malick Ndiaye premier vice-président Cheikh Thioro Mbacké quitte le poste de 3e vice-président au profit du docteur Ismaïla Diallo hina wayno de e on ɗon bureau kesso mo ganduɗa mo darnama e suudu sarɗiji woni Assemblée nationale El Malick Ndiaye de hande kam woni cukko idano o mo ganduɗa kam jooɗi hande e hoorejo gon ɗon wuuro woni Ousmane Sonko kam El Malick Ndiaye tigui kam woni premier vice-président Cheikh Thioro Mbacké noon immima e ngal joɗorgal ngal ganduɗa kam ngal woni tatɓal woni 3e vice-président ɗum noon weeɗi joɗorgal ngal ko o biyeteɗo docteur Ismaïla Diallo e wiide jayde le Parlement. Jayde Rewmi quotidien windi ko fin de la mission du FMI à Dakar Diomaye si près d'un accord hina wayno de goomu aduna joguiɗo koppareje woni FMI de e ɗatgal ngal ɓe mbaɗno ɗo e nder Sénégal hina wayno ngal ɗon ɗatgal de ngal gasi esi noon e batuji mumen ɗiɓi mbaddi e o mo ganduɗa kam heyni lesdi Sénégal woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de hina wayno hanti kam wayno ko heɓe kebbo nanadir e wallodirdi esi noon e liggodde ngam tigui tigui Sénégal ɓamto hen e wiide jayde Rewmi quotidien. Jayde en relief arti e ɗatgal ngal hoorejo lesdi Sénégal waɗi toon to Allemagne ha taki jayde windi ko visite officielle en Allemagne des accords majeurs pour la santé l'énergie et l'industrie ina wayno de
dey kam on mo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye dey toon to Allemagne dey nanondirama toon e ko heewi taw noon hina yowi e cellal ɓalli ko yowati e ndoyam énergie e sinon industrie woni galleji liggorteɗi e wiide jayde en relief jayde ɓesdi hen Diomaye Faye décroche plus de 157 milliards de francs CFA d'engagement hina wayno de kam on hoorejo lesdi Sénégal dey Bassirou Diomaye Diakhar Faye dey dañi toon koppareje kewɗe saabu noon ɗe tollima e temedere e capanɗe joyi e jeeɗiɗi milliard uji e koppareje men tawa noon ɓen ɓe gandanɗa kamen goni ɓiɓɓe Allemagne de kamen mbi tigui tigui ma ɓe gaddu ɗen ɗon koppareje e nder Sénégal gam ɓe mbawa hen liggo e wiide jayde en relief ha joni ko yowati e ngal ɗon ɗatgal ngal hoorejo lesdi Sénégal waɗi toon to Allemagne le point info windi ko 240 millions d'euros d'accord annoncé Diomaye Faye séduit les investisseurs allemands hina wayno de kam on mo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de yahi lesdi Allemagne de hina wayno nanodiri e ɓe ganduɗa heɓe jogui koppareje mumen tawa noon heɓe ɗe natna e faggudu woni investisseur ɓe ganduɗa kamen goni toon to Allemagne de Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴetti toon koppareje kewɗe walla digama toon koppareje kewɗe heɗe tolno e temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi millions e koppareje euro ɗum noon wayino ko darde mawde ɓen ɗon ɓiɓɓe Allemagne tawa noon heɓe natna koppareje mumen e faggudu gaddata e nder Sénégal e wiide jayde le point info gasnirten ko kabaruji jowiɗi e caggal lesdi saabu en jahat toon to Guinée Conakry jayde Dakar Times windi ko secteur minier en Guinée Doumbouya accélère l'industrialisation ina wayno de o mo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Guinée Conakry hande kam ko Mamadou Doumbouya wiyete kam de amboni yawna palɗe mum e sinon liggey mum abbinde e ko ittete e nder lesdi woni secteur minier o ɗum noon wayno ko tigui tigui Guinée yiiɗi yekkit hoore mum tawa noon ko e ɓamtare e ngaalu guittetego e nder lesdi nari ɗum faw jayna nde ɓesdi hen ko la raffinerie Nimba Gold raffinerie c'est 2000 kg d'or par jour extensible à 4000 kg avec une capacité mensuelle estimée à 520 tonnes hina wayno tigui tigui de e ndin ɗon lesdi Guinée liggodima e galle biyeteɗo Nimba Gold raffinerie kamen de heɓe ƴettatno ko tolnoto e ujunnaji 2 kilogramme tawa ko or joni noon ɗum yajjinama ha ɗum heɓoyi e ujunnaji 4 kiloji or ɗum noon wayno ko e lewru he ko yaltinte ko e nder lesdi Guinée e or hina tolno e temedde joyi e nogas tonnes or e wiide jayde Dakar Times bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha saga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o